bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓeraji jowol sare jaam hiire moon en garti oɗo ñalawma altine 1 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 habaruji meɗen titre uji men ɓurɗu moon eɗi ɗo habaruji ko toon to États-Unis guiɗerɗen ma en jaa toon to cour suprême o États-Unis ene wayno ko kanko procureur spécial ƴefta ɗo namdima cour suprême yo yonto en pour beele wawa wallude est ce que Donald Trump ne jogui immunité walla jogaki hande toon to États-Unis tugnadi kadi habaruji gomiri toon hono kamɓe kanko président Joe Biden e kanko Donald Trump wiyama so ɓe poti hande ɗum noon hawnaki ko kanko président kanko Donald Trump konko jogori hawde e ɗiɗo état ji surtout ko wayno Michigan e Georgia puɗɗorɗen ko toon to Gaza e tugnadi kadi habaruji gomiri surtout yen taw ko Al Jazeera neldi ɗum hono kamɓe Israël wiyaɓe neldi toon bomboji taw ko bomboji mbaɗi ko produit ji chimique biyeteɗo phosphorus ɗum ɗon kadi ko produit ji kaɗaɗi ko jiiɗa ɗum kadi no wayno ko won vidéo ji ɓe kamɓe Israël ɓe jaltini ko fate yimɓe ɓe mbi wonde ko Hamas naɓe nangi ɗiɗon vidéo ji ne wayno mo gaddi caɗele ɗum waɗi États-Unis no continue enquête oɗo saa joni ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kalateɗe habaruji men international ma nawen toon to Venezuela hakkude mum e gona caggal ɗum ma jaaton to Sénégal ƴeewen kadi holko cour suprême o Sénégal felditi wadde ko fate ka Ousmane Sonko ɗum woni titre uji men ɓurɗu mawnude oɗo journal man gari datoji muɗum joni joni siftindon tan hande ko altini 1 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sar no mbiɗen ni ɓiɗɗoɗen ko États-Unis tugnade habaruji gomiriɗi toon to Washington hono procureur général walla procureur ƴettoɗaɗo ko fate yo enquête walla kanko Donald Trump e gueɗe patuɗe en ko wattaka ko fate woteji hitande ujunnaji 2020 ene wayno o ƴefti kanko hoore makko décision o neldi lettere toon to cour suprême mo États-Unis pour ƴewde beele ne wallaɓe ha leerno ko yacci on hono est ce que kanko Donald Trump wondemo meɗɗo wonde président en haaɗimo walla ne dandimo e ñaawede walla ne dandimo e portede plainte ɗum noon ko surtout ko tawde kanko Donald Trump mo continue mo namdo wonde komo jogui wiyete immunité noon firti ko wonde ko an won position mo gonɗa walla won ligguey mo joguiɗa walla won rôle mo joguiɗa oɗon rôle ne hanma portede plainte en hanma ñaawede ɗum noon ko ɗum woni habaruji gomiri toon to Washington kanko procureur ƴeftaɗo noon ko mbiyata ka procureur spécial biyeteɗo Jack Smith en wayno ko kanko windi lettre to cour suprême mo États-Unis kadi cour suprême o e nder habaruji jaltuɗi jaɓima ƴeew oɗo affaire ko yacci pour beele ne wawa wallude ɓe kamɓe koye mabɓe leerna kadi ko ñaworde yareso tugnade noon e kanko ko windi kanko procureur wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde wawi wallude yimɓe États-Unis foof pour beele ne jogo kon paama wonde ko waɗata ko henna kadi ko hunde rewde lawol so tawi cour suprême yamri wonde famni yimɓe wonde ko kanko Donald Trump o ala immunité hande habaruji États-Unis toon kadi to Washington e tugnadi kadi e sonduji jaltuɗo hono kanko ancien président Donald Trump hollama e nder sonduji jaltuɗo wonde ko kanko so tawi woteji ƴeftama hande mawo haw hono Joe Biden e ɗiɗo état ji ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden o hawino Trump e nder woteji ɓennuɗi woteji hitande ujunnaji 2020 ɗiɗon état ji noon ko Michigan e Georgia Michigan surtout ko yiya oɗo saa hono kamɓe sukaɓe ɓaleɓe surtout kadi kamɓe communauté ji julɓe sibabude kanko rôle kanko président Joe Biden o ƴefti ko fate sippotude Israël ene wayno ko support makko toon ko ussi ɗum noon ko ɗum woni ko holla ene wayno ko kanko walla ancien président Donald Trump ene wayno so tawi sondage uji ɗi mbiwi wonde so tawi woteji ƴeftama hande walla woteji mbaɗama hande kanko Donald Trump mawo heɓa 49%, Joe Biden heɓa 44%. ɗum noon ko ɗum woni ko haalte ene wayno ko kanko Donald Trump haysinde wonde mo jogui probléme uji ko fate ñawoje kalteɗe en haysinde kadi ene woni campagne uji nen puɗɗito kadi wonde ko haalluji ɗi o haalata wonde ko so tawi o ari en o heeɓi suɓede kadi yo ar leydi ndi ñalawma makko gadan huñande no fuddoto wonde dictateur ɗum fof haɗanimo wonde so tawi ƴeewama banggue républicain ji ko kanko hande woni favori kanko woni ɓuuri kadi candidat ji républicain heddi ɗi fof ken wonde tugui 30 toɓɓere ha yettanma 49 quelque toɓɓere ɗum noon ko ɗum woni ko yalte sondage uji jaltuɗi taw sondage ɗi kadi ɗum waɗi ɗum kadi ko galleji jeydiyankoɓe surtout taw CNN jeeya hande habaruji men to États-Unis hono kanko président Joe Biden e kadi tugnade kadi ko winda e Al Jazeera e kadi windama kadi e US France ene wayno ko o inviti hono biyeteɗo Vladimir Zelensky yo ara États-Unis ko yacci
ɗum noon ko surtout yanne kadi ko beele no wawa kañum hoore mum huccidde e suudu représentant ji kadi wawa kañum hoore mum jotodirde e député ji gonɗi du sénat e tugnade noon ko haala ene wayno ko ñalawma tugui ñalawma hanki walla jamma hanki ñande 10 décembre ha yetti subaka hannde 11 décembre ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe mbawi samminde missilaji kene wona sappo taw ko nelɗo berlanoɗi tan yo jaton to Kiev woni capital mabɓe kamɓe Ukraine ɗum ɗo fof noon sibabude soutien Amérique jogui gueɗe ɗe ganduɗa ko américain ji dokki kamɓe Ukraine naɓe ko ɗum waɗi ɓe mbawi yandinde ɗe missilaji e tugnade kadi ko haala hono kanko Zelensky gargol makko ga henna ko haalata ko pour beele on wawa wawde haaldude républicain ji wonɓe toon to suudu représentant ji wonɓe to sénat bloqué oɗo saaha joni nanodiral walla kaldigal pour ko fati balle kala patuɗe ko fati ko Ukraine foti hebde tugnade kadi ko haala hono kanko Zelensky o wawi kadi hebde lawol makko fade États-Unis habaruji wonde kamɓe Grande Bretagne ɓe dokki kadi hono Ukraine naɓe batoji ɗi ganduɗa bawɗi yirtude minuji baɗaɗi gueji ko mbiyata mer noir frontiére mabɓe hakkude mabɓe Russie ɗum ɗo nan ko wawde wallude kamɓe Ukraine naɓe kadi wawde hutorade batoji mabɓe e wawde kadi hutorade maaji ɗe taw hay goto mayani hen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky so tawi yettima États-Unis ene ɗaminima fottu e gardiɗo suudu représentant ji hono Mike Johnson kono noon e ɗaminaka mo haal to suudu représentant ji kono noon ɗaminaka mo so tawi o yettima o yaata sonto sénat e jaɓodiral hakkude kanko Chuck Schumer e kanko kadi Mitch McConnell pour o wawa haaldude wawde huccinde konngol makko e yimɓe sénateur uji américain ji ɗum noon ko républicain ji e démocrate en foof kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international puɗɗoɗen ko toon to Venezuela ɗum ene wayno ko ɓuure mawde woni hakkude Venezuela oɗo saaha joni e leydi mbiyeteedi Laguana ɗum noon noon ari ko caggal nde yiita toon to maaje gonɗe hakkude frontiére uji maɓɓe en yiita toon beeli pétrole mawɗi gonɗi e nder ndiyam ɗum noon ko ɗum woni caggal mum noon kamɓe Venezuela ɓe mbi wonde ko ɗiɗon beeli ɗo jiita ɗo e nder e ɗeɗon maaji ene wayno koye leydi maɓɓe jeeya ɗum noon nun ko tugnade noɓe kaldi ɓe mbi ko wonde ko ɗiɗon ko frontiére uji walla ko diidi baɗanoɗi gila hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi taw ɗum on saha wonno toon ko empire espagnol kono noon kamɓe Guana kono noɓe kaldi ɓe mbi wonde ko frontiére gongira gonga cakkitiɗo waɗede o waɗa ko caggal nde gamɓe Grande Bretagne kamɓe gonno toon ko mbiyata empire colonial ɗum noon waɗa koye hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e jeenayyi ko nden taw kamɓe Grande Bretagne ko kamɓe gonno puissance colonial ko kamɓe mbannoɗi no frontiére uji donc on ngal ɗo poɗodiral nawanawma toon to Nations Unies surtout to conseil no mbiyata cour pénal international pour yo ñaawa ɗum kono gandi Venezuela kañum ko leydi ndi reconnaissant ni cour pénal international ɗumade noon habaruji gummi toon hono kamɓe Russie naɓe sibabude ko kamɓe ɓe jotodiri e Venezuela no fewi surtout kadi ɓe jotodiri e kanko gardiɗo leydi Venezuela biyete Nicolas Maduro kañum hoore mum ene wayno kolluɗo ɓe ne sutiniɓe gila e guerre hakkude Russie e Ukraine fuɗɗi ene wayno ko kamɓe Russie ɓe mbi wonde ko ɓe ñaagui wonde ko kala ko wawi wonde toon yo nanodira yo kaldigal waɗe taw ko kaldigal gadduwal jaam tawana haare hono kanko noon gardiɗo leydi Brésil ene wayno kanko waɗi makko rentini en Venezuela no fewi pour wonde kala ko woni ko addata haare hoto won toon yo Venezuela jaab haaldude e maɓɓe kamɓe jeeyaɓe toon to Laguana o wi wonde ko e nder sago makko o yiɗa kala ko woni guerre waɗe tine kadi toon to Amérique du Sud ɗum noon ko ɗum woni ko haala makko kanko gardiɗo leydi Brésil sifti ɗon tan ko Brésil e kañum Russie ne jokkodiri no fewi ko fate en ko mbiyata BRICS kono ene wayno ko oɗo saaha joni hono kamɓe Guana oɗo saaha joni supportuɓe ko États-Unis ɗum noon no tugnade kadi haalluji goni toon hono kamɓe Venezuela ɓe mbi kadi ɓe beltaki surtout en États-Unis ko waɗata oɗo saaha joni surtout en hollama ene waɗa ko wiyeten exercice uji militaire uji taw ko avion ngaji de guerre ɗum noon ko diwan Guana o tugnade konngol maɓɓe kamɓe ministére toppiti ko fati affaires étrangères e défense mo Venezuela ɓe mbi ɗum ɗo fof ko provocation ngaji Amérique waɗata wonande leydi maɓɓe siftin ɗon tan ko Venezuela e Amérique nanodiri no jonti ɓennuɗo en surtout caggal nde kamɓe Venezuela ɓe mbawi kadi wawde jabde haaldude e yimɓe lundiɓe wonɓe toon laamu ɗum waɗi donc ko nana en oɗo États-Unis hono kanko laamu président Joe Biden o yamirino yimɓe hewɓe arnoɓe ɗo hen
tagu Venezuela na yo kep kaytaji o yamiri no kadi hono kaldigal yo won hakkunde mabbe kambe États-Unis e Venezuela pour mbere ina wawalde kambe kadi États-Unis hebdi ko was ko fati pétrole ande khabruji men international hono hare wonde ton to Palestine États-Unis wonde sa joni wi wonde ko woni koy ankidde gede didi walla woni koy halto Israël kede didi de ganda Israël e yi dum walla ho tini dum joni no wadi ko gede de ganduda en no pour mabbe ko hunde ina hamni be seeda gede gade nen gel ko photoje ne jaltade do balde fo no kambe army Israël yimbe be nangi ton be bi ko yimbe taw ko yimbe habetenobe taw ko jeya ko Hamas en dum non e wani tagal de no foto jalte hono be Palestine be surtout yimbe liggotobe organisation ngaji non governmental gonton kolli wonde ko yimbe hewbe nangabe wonbe sombe taw ko posta en bortina en borta en keddi balli bodi ko buri hen hewde kadi ko yimbe civil en kadi ko sukabe yarobe be jettaki ne heddubi sappo ne dum don non ko hunde ni ganda kambe États-Unis be ngoni koy na haldude Israël pour yewde e dum do kam holno wayir wonde gedel didi be ngel ko kambe Israël wi'aba be bellimo bombuji ne wadi ko wiete phosphorus dum non ko produit chimique nganda ne kada e hutirede dum kadi ko convention ngaji international no wayno ko kambe États-Unis e ngon koy haldude Israël wala sa joni tumnade kadi hala ngummi ko ton to Maison Blanche odo sa joni wayno ko kambe Israël kadi be continue wasde respectude ko be biata civil en si bomboji de continue nelduddi surtout to bange joni odo sa bange worgo Gaza koko continue na wara civil en e tumnade kadi ko yalti tan tumnade kadi Al Jazeera gisan nyande gero fudi nyande 7 octobre ha nyalamo gonde do ken wiye kono ken wona sappo e jeetet ujunere e temedde ɗiɗi neɗɗo taw ko palestinaji mbarama ɗum noon taw ko bombardement Israël mbari ɗumen bange Israël ken wiye ujunere e temedere e capanɗe nayi e jeeɗiɗi neɗɗo ko ɓen woni mayɓe hen taw ko yimɓe Israël naaɓe mayɓe tan tuggi 7 octobre ha nyalawma jitten ɗo ko jiiɗa ɗum ɗon toon to bange balle garannoɗe hono kamɓe Israël ɓe mbi wonde ken wona temedde tati e autoji mawɗi nene mbaɗi marchandise enen puɗɗi nadde kono kamɓe Israël ɓe mbi joni ɗiɗon autoji natirta tan ko so tawi natiri bange frontiére gonɗo hakkude Gaza e Égypte ɗum noon kadi no wayno ko maɓe continue wawde ƴewde contrôle ko jiiɗa ɗum kamɓe Al Jazeera kadi ɓe porti plainte Israël par ce que wayno journaliste maɓɓe goto biyeteɗo Anas Al Shifa jarano duuɓi 65 e ɗum noon wara ko toon kadi bombardement ji gondi toon to Gaza ɗum noon kadi siftinɗon tan ko toon to Gaza e surtout to bangue to haade nde waɗi seeɗo hono kamɓe Israël ɓe jaɓani kala journaliste international yo yaa toon ko faama tan ko gero fuɗi ko gila ñande 7 octobre ha ɗo gonɗen ɗo ken ɓuura 30 e quelques journaliste warama toon hande toon to Israël e tugnade kadi habaruji gommiɗi to Al Jazeera ene wayno photoji kollatanoɗe walla vidéo ji kollatanoɗe ɗeɗo balɗe fof Al Jazeera wawi yaltinde woni hen sukaɓe ganduɗa nangganoɓe toon taw ko cukalon to ko son jaaro woni duuɓi 14 e tugnade kadi namde ɗe ɓeɗon sukaɓe namdaɓe won hen mbi wonde ko ɓe nanggama ɓe waɗama toon ɓe ɓorama ɓe piyama e kadi koɓe namdete ko so tawi ɓeɗon gandi ardiɓe Hamas en gandi holto ɓeɗon koɗi holto ko gueɗe bannon e kadi dumuno ɓe nangga fof ɓe kaɗete ñamde ɓe kaɗe yarde kadi ɓe kaɗe kadi hay yaade hutorade douche-uji ɗum fof ko lebte ɗe ganduɗa henne kamɓe Israël eɓen continue mbaɗa ɗum kadi ɗum noon kadi tumnade kadi Al Jazeera ko haali ko ɗum fof ko viol de convention ngaji parɗo e guerre ene wayno États-Unis oɗo saa joni en continue ne wiya ne namdo Israël ɗiɗo information ngaji ɗum kodi e siftinɗon tan e tumnade kadi Al Jazeera ko wi wonde ko ɗiɗo vidéo ji kañum en vérifie ɗum kono ene wayno ko kala média ji goɗɗi international mbawi vérifié est ce que vidéo ji ɗi kono gooti kono ko wawi wonde fof ene wayno ko photo ji jaltuɗe e vidéo ji jaltuɗi hono kamɓe Al Jazeera ɓe mbawi haldude koreji ɓeɗon ɓe mbawi kadi jokkodirde ɓeɗon sukaɓe tugnade kadi habaruji gummi toon Al Jazeera e tugnade habaruji gummiɗi radio France international e woni ko fayre kadi e ɗaminare woni to toon to Dakar ɗum noon ko tuggi jamma altine ha yettanma jamma ha subaka talata ɗum noon ko sibabu nde cour maɓɓe suprême ɗum woni ko suudu ñaworde ɓurde mawnude toon to Sénégal jaɓi kañum hoore mum yutto e dossier kanko Ousmane Sonko holko waɗi sababu mo kanko inde makko initte ko fati liste yimɓe fodɓe wonde candidat ji ɗum noon ne wayno ko kamɓe cour suprême ɓe calinoma ñawore waɗanode ñande nde ɗum noon surtout henne ko pour artirde kanko Ousmane Sonko droit ji makko ɗum noon wadde tribunal gonɗo de Ziguinchor yamirno ɗum ɗon
en wayno hande ɓe jaɓi wonde koɓe dutto e dossier o ɓe ƴeewa fof hono way tumnade noon e ko kamɓe parti walla défense maɓɓe kamɓe avocat ji makko kanko Ousmane Sonko donc hande tumnade avocat ji makko kanko Ousmane Sonko mbi wonde ko kanko Ousmane Sonko ñaawore makko ñaawako par ce que ko waɗa ñaawore wiyetende contumace firti ko nde ko nde ñaawata nde o jaɓani ar walla kanko hoore makko arani e caggal mum ɗum noon tawde o nanngama so nanngama firti ko kala ko ñaawano ɗum noon ko foti ko momtede ko ñaawore wonde watte ɗum noon ko ɗum woni kamɓe avocat ji makko kanko Ousmane Sonko koɓe kalata pouvoir noon ene wayno laamu ngu justice Sénégal wi wonde ko kañum hoore mum ene wayno ko kala nanngaɗo ko faate ko wawi wadde fof ene wayno kañum hoore mum momtama e kala ko woni ɗum ɗoji politique ken wona lebbitete ɗaminaka kanko Ousmane Sonko mo jogori dañde temps wadde appel e gueɗe mbaɗe noon par ce que ene wayno ko tumnade kadi ko mbiyete conseil constitutionnel gonɗo toon Sénégal ƴeftaɗo ɗo en wayno yamirako dossier ji ƴefte yo dépose tuggi hande 11 lewru décembre ha yettanma 26 lewru décembre ɗeɗon balɗe 14 ene wayno ko ala temps moɓe jogui no fewi pour ko wawde fewnide kayitaji wadde kadi appel so tawi wonko sala hen ɗum noon ko ɗum waɗi en tumnade kadi habaruji gummi toon hono gouverneur mo Dakar yamiri wonde kala ko woni motoji walla circulation mum yo usto e tuggi jamma hanki toon to Sénégal ha yettanma jamma kikiɗe janggo toon to Sénégal habaruji men international cakki tortoɗen ko toon to Niger e tumnade kadi ko radio France habri hono kanko général Abdourahmane Tiani o wawi fottude jeyaniyankoɓe o haali gueɗe kewɗe ene jeeya hen surtout en ko sakkiti haalede hono kanko goppitgol makko kanko ancien président Mohamed Bazoum o wi wonde ko holko woni sababu oppaka guila waɗa coup d'état ko par ce que so oppanoma ene wayno ko leydi ndi ɓeydoto ko bonde e ɗum noon kadi ko haali wi wonde ko sababuji e sécurité ko ɗum waɗi mo haaɗi on oppe ko fate noon kaldigal o wi wonde ko kamɓe Niger naaɓe ɓe continue yidde haaldude e kono noon e wayno ko haaɗi kaldigal ngal continue yaarude yeeso ko surtout wonde ko ɓe teskiti ha hande yimɓe ko puissance uji étrangère ene menacé e kadi ko fate en CEDEAO o haalani ɗum directement o wi wonde ko sanction ngaji goni toon e surtout kadi yiyede wonde won yimɓe heewɓe wonnoɓe laamu walla laamuji ɓennuɗi bonandeji mbaɗeteɗi ɗi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa eɓe continue yidde réglude ɗum e continue kadi yidde haaldude Niger ko siftinde on tan hono kamɓe Niger e tumnade kadi communiqué gummiɗo toon hanki to Abuja ene wayno ko kamɓe CEDEAO ɓe mbawi wiide wonde ko sanction ngaji ɗi koko continue kono noon ene wayno ko eɓe gudditi juuɗe mabɓe pour haaldude laamu gonko toon to Niger surtout henne koɓe ɗaɓɓi kadi ko yaaci wonde ko hono kanko ancien président Mohamed Bazoum e jumsuɗo makko e ɓiyi ko nanngaɓe toon ɓe yoɓe goppiti ɗum noon ko oɗo saaha ko ene wayno toɗɗa yo wonna intermédiaire hakkude kamɓe Niger e kamɓe kadi CEDEAO e kadi communauté international surtout ko leydi Togo ɗum woni habaruji gummi toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ardiɓe toon to Niger e surtout e konngol makko kon Abdourahmane Tiani o wi wonde koɓe ɗaɓini hen partenaire uji mabɓe hesɓe ɓe ma paam wonde ko ɓeɗon kadi goni hawnaki kañumen goni ɓurata wawde famde hol saqqaji Niger jogui e leydi Niger kadi jogui e kadi wawde respectude kadi droit ji Niger bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar ko ɗi habaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar sifti ɗon tan hande ko altine 11 lewru décembre hisan ujunnaji 2023 yen mbaali jaam ha janggo kadi mami gartu e habaruji e ɗemgal Pulaar